assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bandiraɓe wonɓe Fouta Plus on calminama on juurama on jettama on beltanama on feewi e artude ɗo e Fouta Plus en calmini bandiraɓe yeeɓoɓe en funnague hirnague rewo e worgo debbo e gorko suko e mawɗo en mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu heedide karallagal to ko joom sall wondude e Tenguella to caméra ji to woni toon ko mo ganduɗa ko am signor wondude e fallu en calmini noon mo ganduɗa ko sehilaɓe men yeeɓoɓe ene kala waktu e kala saaha Saliou min mbima jaam hiirema wondude mo ganduɗa ko Mara joom studio o en calminiɓe en juuriɓe mi arde miñam sehilam mo ganduɗa ko Boubacar Djigo mo ganduɗa kañum mbaddami nde ɗo yewtere ko yewtere jalni ko korko gam yimɓeɓe belto Sénégal 14 régions 45 département en mbiɓe jaam ñalle mumen walla jaam hiire mumen walla jaam wiyete mumen leyɗele Afrique foof Afrique banggue hirnague Afrique banggue funnague Afrique hakkude o Europe Asie Amérique en mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko émission jalnika batteɗo Zoul Zeguere Mun Sulla ɗum noon miñam Boubacar Djigo calmina bandiraɓe yeeɓoɓe ɓe eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu e onon wa Fouta Plus walla kal jeeɓo Fouta Plus onon fof on calminama kadi on juurama on jettama on mane mawninede kadi hani feewi e onon wadɗo waajal korko jalni ko korko onon fof kal korowo hen kal jiddi hen horde kal mo hormo musat hen onon fof kal korowo dal walla kal jiddi ronku horde onon fof on gona salminede gona juurede gona salmini kadi gona yaddu ha Fouta kadi gona salmini wurtane men wuur dimatnaɓe on fof on calminama kadi on juurama on jettama gona salmini kal gonɗe e Doudou Baba Adama o onon fof on calminama gona juurede gona wiyede jeeɓe Fouta Plus on won télé men jaramma wadde en calmini Sénégal foof kono mami salmini Daara Jolof naaɓe département mo Linguére eɗen gandi kadi eɗen calmina radio Ferlo FM 94.0 la voix de laccire ɓirɗam eɗen calmina kadi ganduɗa hoorema wonɓe ɗo e daral fora daral Sotiba eɗen calmini dendagal aynaɓe dendagal julaɓe dendagal tefankoɓe chauffeur apprenti mécanicien ministre et toute la population assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu émission meɗen jalni ko fuɗɗima jala ha yimɓe ɗitto ɗum noon ko Zoul Zeguere Mun Sulla min andi wasta namde ɗum noon min paɗi namde ma hoore nde hen heewi teb kala ko namdeɗa nde indi yuppat ɗum quoi kala ko cohluɗa hoore nde yaltinama aduna namde ma min mi yiyat joni comme so lewru korko yonni joni heeɓe hen ñaw hewde hen jaltat hen lewru ndu jaltat ko waɗi ɗum ɗon so lewru ndu ari rek ñawdu ñabbul kewde he lewru ndu yaltat quoi ñan ko premiére korka ko waɗi ɗum ceernaji lewru korko so haɗ ɗum soyno haɗa fiɓe enne hoorde hina waɗi yimɓe sappo ɓe potani hoorde gon somi haali wiyata goo e haal minan adi fof baɗɗo telede o fotani hoorde baɗɗo tele gon goo célibataire fotani hoorde ɗiɗi ñiiri yulde fotani hoorde tati debbo ceeral laabi tati fotani hoorde nayyi gorko mo ganduɗa hoorema homo yaawi geddal fotani hoorde gon pourquoi pas mbiya gorko telede fotani hoorde il faut pirna kam telede koko manki haɗani jawdi si Allah mo heli est ce que ma timmu tas non timmuta tas wallahi an ka ceerna wona wadde hoore si ala sukundu jomum koko manki gon ñiiri yulde noon won ɗumɗoji makko bon ñiiri yulde sa hoori haɗa watno mbayre ma walla ɓe mbiyata kejjari hadde mburu no wawi toon lowade ñalla ñamde taw yimɓeɓe ganda an ka ñalla ñamde wallahi gonga wallahi ceernaji wallahi non an ka ceernaji ndekede kono kadi keddiɗi mbeɗa sikki kono sum namdi mam ɗum ne question o natat danaka question ngaji andi ɗum hani fewi ɗum won ceernagal an ceernagal automatiquement sa namnama hunde rek réponse o foti ko darade ceerno rapide wiyete ceerno rapide wala gong ajal so ceerno rapide eyyi ɗum woni noon an somi yanma e plateau imere ma créé i mbaɗenma créé gummina guir Daara Jolof garɗa ɗo hande radio Fouta Plus kadi mi haalanma mbiɗen ko coynigol lewru gon o idiɗo yi lewru ndu ko poɗɗo warede a idi ɗum yiide lewru ndu poɗɗo warede quoi pourquoi wone wareede lewru heege lewru ɗom ko ala ceerno woto way no ceerno jarani lewru muus quoi
non non way Allah yemer dum Allah yemer Allah kadi kala ko yemer yimɓe fo ɗum din rek mais o jasol fonno wadde noon nda andi lewru koor kadi imbi comme kala ko mbadda hen e nder lewru ko hun waɗata ko multiplier quoi comme salli a yeɓ sa waɗi goho a yeɓat temɗe gandi min kam mi hooli ha lewru maayi hoddam hoor mi peesini gonmi 54 kilos di yimɓe koori ha ñande juulde jaami peesimi gonmi 29 kilos ɗum ɗon dañani haydara ɓannam fo yayimɓe goɗɗum wa imbi bandunde hoorema yaltinat asagal mais asagal bandu kay ɗum warata neɗɗo so tawi ka kilo asakal bandu yaltate ko lewru koor Allah yemer ɗum ay minen janggani nani he itti ko ɓandu men hono ñaami ɗum wa bandu yaltinat asaka walla onon ceernaɓe on janggani ɗum ɗon min mi yiyani ɗum e defteram min yiyani ɗum min yiyani ɗum defteram min jiiɓi neɗɗo foto fayi ñaama ha haara yooɗa gon eyyi min ko ɗum jiimi addanamma gon bisimilla joni sa waɗi an kam ala sehilaɓe addaɓe namde non te mam gar après dar kon téléphone o il faut war téléphone il faut guddi ligne o waji ɓe watti noddude quoi bisimilla joni il faut joni ceernaji joni hunde jiɗnumam namnaji bisimilla comme joni kadi kora ha heddi 5 heures en walla ɗum ɗon jumɗa rek nanna jarna ndiyam jara ndiyam ko danaka jumɗa jara ndiyam jekki rek hun hakkilma ala hen jekki ngoɓa pot ndiyam aɗa ndiyam walla ɗum waɗi différence so tawi ko ndiyam woynu korka ma ina moƴƴi so tawi ko ndiyam maayo korka ma ina moƴƴi so tawi ko ndiyam weelu korka ma ina moƴƴi so tawi ko ndiyam robina tifa gan gon ndax on an tawi ɗum hanti jarani korɗa lewru no hanti boom gon hanti kam an andu tan no haali gon cow ndax sa joyi ɗum e nder hakkillagal a nder on kanko tawi ɗum ndax so tawi maayi a wawi lumbade ha boy jara a tawita ɗum tawi ko ɗo woni no gandal e hoore woni so tawi rebi noon an uddita ha biisa an tayat ɗum ko tayerde ma an tawi ɗum wa tawi goɗɗi ɗi a tawita ɗum ndax ɗum wawi wonde kadi accident he dow muɗum ko haɗa andi heccanki mi nani ceerno goto biteɗo Hamidou Niane Hamidou firo ina wonde e ceerno goto biteɗo Mouhamadou Sow gon mais min jemmiɓe mi hersu quoi hersu mi hersu par ce que gandal ala hen min ɓe mbi joni sa hoori a wondi e bebbe ma manam suko debbo mo jiɗɗa on bebbe won tukɗe tokso dero non derbe non bebbe won hoɗon kurko debbo tan indi dariɗo machallah ay ceernaji tawga kadi tawga siti taw ɗum ɗo heewat quoi ɗum siti ceerna ɓernde yaafi quoi ɓernde yaafi won gueɗe tami woyat quoi non woto woy joni noon nanmi heeɓe kaala ɓe mbi sa wonde mo e nder suudu ina wawi ustu baraji korko ma ala a wondi mo jiɗɗa ko aljanna jiltoɗa aɗani galle ma maaha waɗi kilim waɗi foof aɗani wonde bebbe ma yan joni an kam ma tawa naati aljanna wallahi gon way ko lewru korko ndur mata ɗum dono wiir ko mata hayso woni korko debbo ma dagani ma sak sta anen kadi imbi ko ceernaɓe min nanodo des fois imbi sa hoori fof hoora juuɗe ma demgal ma guite ma terde fof joni min mi yadane ɗum nofru yo hoor nofru woton nan a haɗa wawi haɗ nofru nan non wawa wallahi wadde kay yo cukku noppi mumen ndi kadi yitere nde sa welama kam mumnoɗa mais uuro ngol hinere ngol est ce que hat ngol wawi haɓ non wallahi ko arata ko wadde so nani yo hoor wonko wawi hoor wonko wawa hoor par ce que wonko jeyɗa wonka jeeya ka jeeya ko awa ɗum taga hoor est ce que aɗa wawi haɗ miijo ngo miijade ñamde welde ha nder koor te ɗum kadi ina haɗa wiijade ko weeli e nder lewru koor ani haɗa ina ustu baraji koor ani ustu baraji eyyi jawtan tawi noon ko miijoɗa ko a wawa ɗum sood neɗɗo tan tawi ko coggu fof ne joguiɗa miijo te non andanma gueɗel gotel ayi ɓe hooroɓe chaque jour ko ñamde e miijo hooroɓe mais miijo ko joguiɗa coggu mum de sa miijima ka ala coggu mum ala non des fois a jogo coggu mum des fois kadi a jogtako coggu sa joga coggu mum heɓinom ganda ala ko on ñalama kam heɓinom joɓama mbe jogui goto sehilam kanko noon o wi o waɗat tej saison o uddat saison o ko manam o ƴetti mo wonɗo o wi mbaɗe udde saison imi jahto e ma gueejoji imi jahat kam quoi place uji quoi ɗon imi mbaɗi yiyat ɗum imi gudde saison o ɗum noon ceerno kala ko ganduɗa ko hen ɗum namtomi hen somi faami namnal ma
mbiɗa gorko goto ene jogui sehil mum debbo gon kono o resani ɗum ora resani e coynugol adanol he eyyi o yimbi o on noddi soko debbo o wi yoɓe jaaduma hay gon par ce que ɓe guddat saison manam ɓe guddat heɗɗa o walla zamanu mo ganduɗa o eɓe gurno pour ɓe mbawa wuur e nder lewru ko mbawa wuurde lewru ɗum ko woni namdal ngal wona eyyi ɗum o woni namdal ngal eyyi jaabuyol ngol ina raɓɓi gon yo taw aɗa andi an gaddunaɗo question debbo hono wayi beele ko boɗejo walla ko ɓalejo ɗum ina hen moƴƴi par ce que rewɓe ɓe bakkatuji rewɓe jiida bakkatuji rewɓe jiida eyyi debbo o ɓutto bakkat sa wonde mum bakkat mo jiida e bakkat debbo cewɗo debbo kawjuɗo jiida bakkat e debbo ƴoƴƴo par ce que Allah fondani yimɓe eyyi fondani wadde bakkatuji ɗi potani fotde debbo joɗɗo ina famɗi bakkat debbo ɓuri joɗɗo bon foof ko jaltida e debbo bonɗo ngayri ɗum kam ko tifagan ala korko wuuro mon ala korko leegal mon ala korko hay leydi mon sah won wiyoɓe e jeddi diine he won wiyoɓe hay leydi mon dañta korko ɗum wadde debbo coftu quoi coftu manam gorko ne foti renade debbo coftu ustat balɗe moƴƴani eyyi cofde berne walla cofde mbaɗi mbaadi par ce que mo huɓɓinata ɓerde gorko ɗum addata cancer sa ƴeewi jomum joni si yeeso ngo sikki ñumminto ɗum wawma addande ñaw wadde an saɗa yiilo debbo joɗɗo debbo joɗɗo kadi fotani weeɓ foti waɗe million ngaji ha heewa kono an mbaɗa debbo bonɗo ngari million gara e debbo joɗɗo mbiya ko 500 mille mbawɗa ɗum ko tifagan gon mataw kayde yimɓe ko ɗum ɗo rek ayo rek yimɓe ndewat quoi ayo allo rek yimɓe ndewat yimɓe mbiyatma joni kal dewgal joni hewɗo kalis yimɓe jitta ɗum quoi yimɓe mbaɗarat cher comme ko ɗum Allah wi ko nayi tan haalat ɗum nayi ɓe haalat ko debbo ma million ngaji sappo ko woni hen hay ni dagani an liggi jawdi ma an jeeyi ayi a yiiɗi ɗum neɗɗo a yiiɗi ɗum kala toɗɗa ɗum min e defteram min ina jaɓa ani jaɓa eyyi ɗum noon meɗen ɓoyta mbayen nden gon heɗen ɓe bandiraɓe wonɓe e nder aduna he en calminiɓe en juurimoɓe en jettiɓe guiɗo moon sehil moon Hadjil Sow arno waɗade on yewtere moɗon ardial en e nder lewru korko en noto karallagal to ko Joom Sall wondude mo ganduɗa hoorema ko Teŋella heɗen ƴeewa mo ganduɗa ko suko gorko biteɗo Ama caméraman international o filmanta hay Macky Sall o filmanta ɗum ko caméraman studio Mara gonɗen Mara sehil men guiɗo men sehil men wondude e Fallu en jejjitta Saliou en calmini kadi wonɓe Daral Fora wonɓe nder région ngaji Sénégal foof heɗen mbi yoɓe mbaɗ abonné Fouta gona salmin collectif du Fora gona salmin jiitugol président Abdoul Ba collectif du Fora ko jogui collectif mawɗo yimɓe temedde jeenayyi yimɓe nani hen collectif o haalma hen salmin yimɓe eyyi mais erdide tel collectif o ko Abdoul Ba wiyete jogui secrétaire Djibril en kamɓe foof ɓen toon kamɓe foof e Omar Daoudou Basir Coumba Basir e Daoudou Basir kamɓe foof gona salmini kamɓe foof dana gona salmin Foutankoɓe foof kal gonɗe e Dour Baba mo a salminama a juurama a yettama e Teŋel en onon fof e Mara en kala onon wonɓe ɗo joguiɓe film o onon fof on gona salminen gona juuren gona salmin Joom Sall gona salminde dimannaɓe Aliou Sar en nene men nene Haby Fatou Kourgadji gonɗo toon a France Marseille gona salmin gorko mo ha yo kaw Diamane Jiggo gorko mo Asalem jeew tissuji moƴƴi ɗi onon fof on calminama on juurama kala bandiraɗo a salminama a juurama a yettama manama mantama eyyi Boubacar Jiggo rek artunomon ha dow wone waɗan mon welk jalɗiɗa korka